ko moni wolande on do kon yettire sama kala wi on hande kadi wari o wori do mi hawtidire fop mer mi jonni on hande do parce que mi fala kande kadi yaltide wola. Enough is enough. Je récapitule. Alaji Badru, CNRD, Alaji Alseni, kala wondo hande do complex di dakkali do hande do ko yoyaw. Kombe no wondi dakkali, don't get me wrong. Ko CNRD e kono modungo. Jori be do nange noddugol wi'a ko élection be waweta yodde kalamu wuttengo. On burtay woni fewndo mi innono do il est plus facile pour Alpha Condé de revenir au pouvoir qu'à celle d'être candidat. Kono wontuma wi'ono do lande. O sodama. Tawowla mendum. C'est impossible. Cellula moto. Awa. Misalaki de alaji cellula mo ka réseaux sociaux ji don no misalaki. Misalaki alaji cellula mo ka ko e meden. Misalaki. Mido yidannobe. Kono hande do wela o metta on. Hakunde selludalen e laamu ngu no e hakunde funnange hirnange. Believe it or not. Love it or not. Like it or not. Take it or not. It's none of my business. And I don't care. Ce n'est pas mon affaire. Rôle angon ko argol yewta ka musikon wowla no andir non ko kanyu. Ko devoir angon no. Argol mawla on do wada ngumpaya go sama kala fija. I'm not in that. Tawbe ben ko joni jetti je rappelle encore une fois et j'informe. Ça me fait 5 ans kala ko inete activité sociale mi tawaka ka bengori amen. Ça me fait bientôt 3 ans. 2 ans jidin ça c'est sûr bengori nganda on to mi woni. Donc si kami wada idun do fo pour une partie de plaisir fi yo mi ardo mi jodo mi jala mi yewta on ko faala do mi ara mi wada ngumpaya go luttube woni wadde. Donc si kami wawa wadde dum. I'm done with that. I'm fed up. Okay? Si ande do no wodi burdo faalade. Yongu jaggudo iw. Komi. Je l'ai dit depuis Sellou et l'amour c'est comme jour et nuit. Golta ko booli dun do min so reconnaît ici ka commentaire do. Mi do andi non ko buro ton kupude ko kumparti un kami wowli do fi Alaji Sellou. C'est votre droit. Mi feƴƴino hande kadi ka innete mi ndarata hande kadi ay commentaire, je m'en fous des commentaires. Parce que c'est pas ce qui m'importe. Na on opinion. Cette opinion elle est très volatile. Hande do ko a moƴƴo jango ko a bondo. Hande do ko a bondo jango ko a moƴƴo. Ça c'est pas ce qui m'importe. On opinion don tawdo ko volatile en fonction. Ndare do hande paya guji din fop. Regardez la même semaine qu'Alaji Sellou Salana no don vote oui resansagol. La même semaine, on parlait de concert. La même semaine, on parlait de tournoi de football. La même semaine, on était en train de parler. Ndare hande do ni réseaux sociaux jidinka one wadde. San nome, ndare hande do paya gungu wongo e wadde. Hakunde jeli e gawlo. Kawone waccude. Yiltite non daron juldere donkinde woɓɓe go ko wonnoɓe wiide que c'était des communicants, c'était des avocats d'Alaji Sellou sur les réseaux sociaux. Ko ben wakkili tawde ɓe wi'a ils sont plus proches d'un président fino ɓe wawa arde ɓe juulira ka leydi maɓɓe. Tay ɗum ɗon no welani ɓe fii yo ɓe wi'u ko ɓe communicant lanɗo à côté que de dire ko ɓe ɓattodire Alaji Sellou sakko inne awa hino ko ɓeɗo wonno wolande Alaji Sellou ɓe nangue ɓe naade e kaso. Ko ɓen ɗon no wonno wiide ko ɓe avocat Alaji Sellou sur les réseaux sociaux. C'est-à-dire, j'aime manger mon plat de vengeance à froid. Si mi ari don net mi yaltini goɗɗi go. Hara ɗo en wolali fi farbaɓe ɓen wonnoɓe tawde hara ko ɓe wonno julorde ko ƴettugol keronaji maɓɓe ɓe ara ɓe jooɗo ɓe wacci Alaji Sellou. Hande ɗo ko ɓe woni waccude ko ɓe wonɓe yennude Alaji Sellou. Sans se gêner, sans se cacher. Onon ko honnêtement fino ton andon. Le flatteur ne vit qu'au dépend de celui qui l'écoute. Honnêtement, on yalto ton e o waccegol. Honnêtement, ando ton en hewtali sai ka waccete den. Honnêtement, ando ton waccio on ko aro sortana ma hakkile maɗa den jaba ma ndimu maɗa ngun gayna yanude o yakari nokkugo. Bay non ko yiɗu ɗon ko wowlanede ko yiɗu ɗon ko nanon ɗum ɗon. On yiɗata tola, on wata jentade tola. Parce que mi yetti que là où ça fait mal, c'est là où je touche.
parce que on nyammin talan on holna talan on wurna talan on wara talan o wadan talan fus ido kadi fop mi landaki on parce que na juude mon di woni ko juude Allah piun goto mi landi on listen gentité wade ko wi'a don ko wata on tefo le plan parfait il n'existe jamais, y en a pas. Nyande CNRD wadata coup d'état mabbe ils étaient à 5% de chance de réussite. 5% CNRD a wadi coup d'état mabbe. Si avec 5% ils ont pu avoir 80% de réussite, c'est-à-dire 75% wa be ditade. Pourquoi? Parce qu'ils ont osé faire le premier pas. Païbe Nangi Padri, ils avaient réussi 45%. Parce que Beholano qui est moins d'ade. Il restait encore 35%. O 35% ko goddo inni yette mo jindi don e makko ka axe jama wiya holo anda ko gonga. 75% hebi à l'espace d'une seule nuit. Il a commencé avec 5%. On non jodi do lon habbi le plan de réussite à 100% tant que tola adali jonio ma goddo adali jonio le plan à 100% vous n'embarquez pas. On to fallo yeyo. Ko parce que na Allah holi don na Allah habburi don ko neddo habbi don plan mudum. So habbi ke plan Allah on andi tay Allah taguno ngadi o wodaka fes donc avec 0. So andi on tawdo on yubdi wa yu'idu o fuddoto o rutta e kanyum kadi on wawai andude mo wawi fuddana den ko wadali ha hande ma o ruttana en ko heba no hanki. Mais puisque on est dans votre logique, dans votre raisonnement, on embarque tako et plan tant que o yale 100% on a do yete dun don il sait de quoi je suis en train de parler. Tant que don jodo de dun don le plan infaillible, parfait, complet. Jour après jour on burta on wada de la mongo. CNRD piunkum be lansi wo be lansa ko woni be yabe na okay. Let's go kayalto yo. Ya jaka. Be yabe tawa dun don be wadi fe'i be anda a jaka Marseille. Mijite hangin ko be susatano wadde hande be wadde dun do. Pourquoi? Parce qu'ils ont vu qu'à chaque fois si be wadi chual hande kay be ala yiltita de magal. Tuma be wadi goddu wo be ayi. Onon kondu no won do wadde entre temps. Kondu waddon entre temps. Hein? Haray yo Allah wonu ballo meden hawrindina e sawaba. Si on fala yo litol lan on peut finir cette lutte en une semaine. Une semaine. Commençons d'abord ko fokintinden do kon Alaji Badru si be fala karde mi ekintina do nanon ko be woli kon. Il a 2 jours pour rétablir le monsieur dans ses fonctions. 2 jours. Après ça, lui, il se démet complètement. Be acha wol gol fi affaire dina be yetta dolo ke on be yabe nata ka terrain politique. Be afi sa hore mabbe complètement, ce n'est pas un religieux. Je récapitule. Au élan de solidarité et résistance mo wonden e wadde do, nous devons aller jusqu'au bout. Ta en concentro e piji didi, ta en concentro piji tati. So yi o pass do mi jabali wadande goddo promotion, mi jilli dali o e comédie, mi jilli dali o e fus hande do ida wadande o do dun do jango da wadde dun do faddi jango ko lutte, faddi di jango ko concert dun. Et là je m'adresse à mes camarades de lutte. Di pass yi do si nous sommes en train de faire la lutte, faisons la lutte, ta jilli do dun do e fus. Wombe wadude ben spectacle, wombe wadude ben art, yobe wadu art c'est leur droit, woto en jilli do fes ko onde wadde ko. Parce que CNRD ko do woni arde hula anda ko be wadi ko fe'i. Si be yi tun que nous sommes en train de faire pas yago be andi ko be wadon ko fe'i, on passe à autre chose. Mais en jogi ke ngati njandi en fop e woni ferme sur la même chose. En dirlali e mudum en jogi ke don advient que pourra ka yalto yo. Wallahi on y a changement. Kono hande do nous disons nous ne reconnaissons pas tel, nous ne reconnaissons pas tel jango arto en do yugol. Je m'adresse à tel, nous voulons faire ça, nous voulons faire ça. Vous êtes en train de vous faire harakiri tout seul. Koto ala walita dem. Jogo den do wata en wadu piji didi taw. Notre mission feundo do ko libugol kanyum di autorités tawdi do, ce ne sont pas des autorités religieuses, c'est des autorités politiques déguisées. Alaji Badru, Alaji Alseni, vision meden numéro 1. Alaji Serif holli en leadership. Mi wola encore une fois mi yiltito do.
ɓeɗo koye maɓɓe wullitano si alaji sérif wawatano gérude on tuma conflit hiɓe wawno profitude on tuma si tawno ɓe monanino alaji badru si ɓe falano yo fuuta sonku ɓe wawno utiliseude on tuma sanctionne alaji badru ko on non ɓe waɗi ɓe inni moodi ɓe mawɓe no nawni hiɗen nodditi fuuta fo wota e waɗɗo gere ɗabbe fanke ɗum ɗo fu ko hande wonɗon nande ɗum ɗo ko waɗuno gibi donkin 2023 soit 2 ans gibi ɗum waɗi ko hande ɗo wonɗon humpitade ɗum waɗino pita wala en leadership wala neɗɗo moɓo wala neɗɗo tawɗo hara ko wawɗo ɗabbude ɓeɗo ɓe waɗi nde ɗo awa sinnama ko faljere ɓe waɗi nde koɗo ɓeɗo ɓe sanctionnama sans attendre hay iblisa heɓuno droit à un procès iblisa ɓay o bonni Allah Allah landinomo ko honnun salaniɗa sujjande konko tawata mi tagiri juuɗe maɗa nde juuɗe an ɗin ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya ko honnun haɗuma sujjangol konko tawata ko sokeji an ɗan mi tagiri Allah landike oɗo iblisa halkali mo yeeso ɓen ɗon fo ko antawo wonko a bonnowo komi bonnowo en fof ko en bonnoɓe joɗotoɗa waɗon a katimini par ce que ɗon monani neɗɗon soppiron oɗo wasi haray nandi ko delbol wonɗon e taƴude hiɗon mujje hiɗon fori net puisque on holli que vous avez la main lourde e régla yo probléme ɗo windane lanka commentaire ji on fop départ pur et simple alaji badru alaji alseni mi ala état d'âme mi yeti ko mi hajaka fes e ndu muradu ɗo haysi ko a siɗɗo an si a tawama e wallitirgol e o gente ɗo wallahi nenam mi ala o maɓɓe ɓuroɓe la welde mi ala goɗɗo mi ɓurata ɗoftade ɓuri nene an si mi privi ɓeɗo nanugol hito an gon humpodira e am parce que mi wi ngo cippira ɗo ngo yahay ha ngo lanna ko wallahi na goɗɗo go mi accantay ɗum ɗo si ɓeɗo ɓe jogaki numéro am ɓe watala noddude ne ɓe faala min humpodira mi waɗi ɓeɗo ɗum ɗo sasan très bien ko mone wadde ɗo ko moƴƴa parce que ko mawɓe ni ko nawyuɓe mi jaɓani humpodirde ɗofto ay goto ka nder ɓeygure na an arata ɗo yana e hoore an ha mi accita ɗum ɗo ɗum ɗon je l'ai dit à plusieurs reprises sa nani ɗum ɗo awa sa nana ɗum ɗo mi repetanama ɗum ɗo kañum kadi kami wakkili waɗugol hoore an e ngo kaso ɗo leyɗe porto tawa si mi yaltay ko mi maskorowa bandiro mi andidirta e kawtal an mi jokka haaju an goɗɗum no wayla wadde ɗo ɓeɗo fo ara humpita kami wakkili ɗum ɗo c'est pour une cause bien définie koko mi wiwno gonka fuɗɗode live an on si mi fokkitani goɗɗum mi jogike ɗon ko ɗon mi jogoto haa ka mi yaltoy woko Allah andi on to mi yaltoyta mi faala non on fof kadi yon jogo ngu jikkuɗo waɗen o sadaka ɗo wakkiloɗen priven hoore meɗen ɗo ñande me wutti sifleru nun fi senerde on ko ɓeɗo taw wonɗen gaynidude sen gayni ɓeɗo étape numéro 2 on mi adda plan on o fof ko établi ha lanna Allah ko non daari ka alquranare makko mi lannitora ɗum ɗo yewtere nden mi jangana o moƴƴanano fiyon waw andude kala wonɗo e wadde ko boni kon konno Allah nangertamo konno ngoyni ba'da ausbillahi minash shaitanir rajim qad makara alladhina min qablihim fa'ata Allahu bunyanahum min alqawa'id fakharra alayhim as-saqfu min fawqihim wa atahum al'adhabu min haythu la yash'uruna ɗum ɗo ko suratul misike ko Ali Imran ko entre Ali Imran u Nahli terlen ɗo mi yeggiti konno Allah daari qad gonɗi makara eɓɓino jamfa alladina ɓen min qablihim aditinoɓe ɓe fa atallahu Allah on ardirani ɓe Allah on ardirani bunyanahum mahodi maɓɓe nin cuuɗi maɓɓe ɗin minal qawaidi o ardirani ka tugale fa kharra o fukkini alayhim e hoore maɓɓe asaqfu ñiwre nden min fawqihim immorde hoore maɓɓe ma sengo dow maɓɓe fa atahum ardirani ɓe al azabu lette ɗen min haythu nokku la yashuruna mo ɓe tijjanoki few ko ɗum mi falam yetade ɗo de no Allah liɓa laamu kala ko wonɓe ɓen sutiyenji ɗin piliyeji ɗin wonɓe wallitade ɓen ndaare ɗo kala mo senerde hande woni e gollidude mum no heɓude probléme kala wonɓe wallitade senerde tambitiɓe ɓen senerde fino yehira num ko ɓeɗo Allah ardirani ka ɗumaji maɓɓe ka base ji maɓɓe c'est à dire ka ɓe sikkiri toon ɓe heɓiray doole wala yimɓe inni ɗo ko Nahli suratul Nahli
voilà merci beaucoup suratul hashri de suratul nahli wobe ni do ko nahli en tout cas mi do andi ko anta surati ali imran ou suratul nahli ko terlen no si Allah no ardande liba goddo liba bombe ben tawbe ben no wadde plan ko andini do wondema wobbe go kanyum kadi wadi no sifa di plan ji hankin do wobbe wadi no sifa di jamfaaji hankin do be sikki be prospera be gagnoto e majji konno Allah ardirani be Allah ardinanal be kambe directement ko kala be wallitibe be njulabe be wondo yide do fop no wallitade CNRD billahi on hebay problème be fonctionnaire be fop wonbe wallitade CNRD do billahi on hebay problème ko hay etaji din o yi sonko immi don ari do batondiri e mabbe yel ko ado batondiri e mabbe do yi problème mo ede don sikka dum do fo ko mere ni ene onon don sikka ko e sama kala wona do ko hay macro wondo be wallita don e France hande do ade difficulté ko billahi mido felliti goddum kala walliti do CNRD batondiri e mabbe ko foti fando de wo billahi hebay problème o dole ko problème aduna wonta wonda hebude habbido ma on lahara no buri mawnude so yeyi prochain o ayedo ko aye noga e jego so yi aye noga e jeddion Allah no explique don kanyum kadi ko onno tawiri ben tawbe ben sibe subike aduna mo waybe jonnude gebal mabbe ngal ka aduna do sibe subike lahara kanyum kadi Allah jonna be gebal la me o andini non hebudo gebal lahara ngal hebay kanyum kadi mojjere den ka aduna do taw se hoto ya lahara anga fala ko buri do ene da yidi buri dum do dabbugol heba ngurdang aduna heba kari ngurdal lahara ene onon don sikka ko won don arde batobe do wallindira e mabbe fi dan ngurdal rabbi dudang tawdan dan ko dam nafata afus onon do sikka ko dum do suboto don e hore gonga on e ko buri non sattude dum do ko andube diina woni e wadude dum do he inna daral akhirati hiya al hayawan kono modi kono ko mawno ko kono modi ko yegiti ay wangal kono wudi ngurdal lahara dan ko kanja woni ngurdal adna dan do ko sama kala wona mi tori kala wona ballo meden hawrendina sawaba no mi wi on non mission meden on alaji badu en jonni be do 2 jours fiyo be rétablisu alaji Abdul Hamid mi andina on ben mi yewtidale mabbe haynde wotere koko crise o waddo fo mi do jokki hajo mi yafino e kala ben essaye be humpita gole am mi humpitaki me humpondirali. J'ai fait exprès de ne parler à personne parce que j'en ai marre de parler. Comme yi kondo o wadi Aliou Ba yon immo yaw wadon juldere Aliou Ba no e kaso. Comme si Aliou Ba sokaka vous avez continué votre vie comme si de rien n'était. Ça m'a amené beaucoup à réfléchir minisi ko mi wonno place Aliou Ba do. Minati kaso. Kono nene Aliou Ba woni wullirde ni ko ni nene a wullirta. Kono bengu alirba woni e sunorade ni e bibbe makko lando fi baba mun ko non min kadi bibbe an e be nguri an kanyum kadi sunorta no Habib Marwan bengu mun woni e wullirde do pannanke Mamadino yaade kankan yetta mbudi modon fijiradi adda yimbe sinani e binane jiwa e di mbudi modon do ko non hande kanyum kadi merci beaucoup ciao